assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe e nder kam e bowol leydi Sénégal kala on calminama e oɗo subaka alkamisa moƴƴo malaɗo subaka mo ñagantoɗen jaam duumiɗo e dendagal windere nde e dendagal jokli duni babaɗam nde kala e kuuɓal sikala ko salminde on e yettude on e jarnude on e kala subaka nde darɗen ɗo en kuccita e moɗon gam homnude aadi nde tawno fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi on aadi mo kumnaten e kala subaka e ballal Allah mo jettaten kono kadi juulende nabi mouhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam ko salminde on e bismade on onon kala e mbaadi kuuɓal kona ɗum e oɗo subaka hannde e jani leydi Sénégal ina wayno dawi e toɓɓe kewɗe kono ina waɗi hen ɓurde mantinade ko adi kala koko fati e banggue hono décret ciifaɗo gam gonɗinde Keur Massar wonti 46e département woni hono capanɗe nayyi e jeegoɓijo palɗe ɗo e leydi meɗen Sénégal kono ɗum ko ina tawe hen gueɗe dawrugol wonande to banggue PDS parti démocratique sénégalais Abdoulaye Wade e wonde muɗum darima gam huccande polgu e sungoji tijjaɗi ñande 27 lewru janvier hitande fande woni 2022 gudditirten ko jayde quotidien le quotidien oɗo subaka hannde jayde arti e toon to Keur Massar moɓe mbi woni 46e département ɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe mbi de ko mawɗo leydi ndi o saaha hannde siifi kono kadi jaɓani yiddo mo ganduɗa ko mbi hono ko plan Oumar Gueye ɓe kolti wonde noon on décret de e siifama guila ñande 27 lewru mai ɓennudu ɗo ndu e on tuma noon ɓe mbi ko Keur Massar o saaha hannde ene lima ko tolni arrondissement ji tati e ɗin ɗon ni ene hen Sangalkam mo ganduɗa ɗo waɗa ɗum ko jagorɗo hono Oumar Gueye kam woni maire on ɗon nokku e on tuma noon ɓe mbide ko nokku makko ɓuuri ɓaftude ko yewti e on ɗon décentralisation kono kadi eko fati banggue on ɗon découpage kesso ɗin ko guuri kala en jokkitoyi e hello joyi e nde jayde witede quotidien le quotidien jayde critique e oɗo subaka hannde koye on ɗon fannu arti kam ne hoore muɗum ɓe kolliti wonde ko commune aji ɗi ganduɗa ɗi ina mbambi caggal Keur Massar ina hen Guédiawaye Pikine et Rufisque ɓe kabri wonde de ko ɗum partage de bukki manam ko ɗum feccere ganduɗa ko woni fowru ɗum ɗon de woni ko mawɗo leydi ndi waɗi validé woni jaaɓi dooli jaɓani mo ganduɗa ko Oumar Gueye ɗin ko guuɗi kala ene jokkitoyi e hello joyi e nde jayde witede critique jayde guendire nde Le Soleil e o subaka hannde ene wayno arti ko fate banggue oɗo histoire moɓe mbi ko nokku gonnoɗo transit wonti hannde 46e département du Sénégal gam famminde noon ɓe mbiɗe ko Keur Massar il était une fois hono bankas noɓe mbiɗi e ngol ɗon konngol wolof kono ɗum ko ɓe kolliti hen wonde de ko ganduɗa woni omo ganduɗa ko biteɗo Massaer woni Massar Dieye kañum tigui adi hodde on ɗon nokku ko ɗum ɗon ni woni ko on ɗon nokku hannde gontuɗo département innirama watta Keur Massar ɓe garti noon e on décret mo ganduɗa kam wambi wattude on ɗon commune hono ko wiyete département sifama guila ñande 27 lewru mai mayde ɗo ndu ɗum woni ko jayde nde arti e oɗo subaka hannde jayde vox populi kañum ne ari e fannu goɗɗo ko kalɗen nane woni to banggue dawrugol ɓe kolliti wonde ko création d'une commission nationale chargée de la préparation des élections locales manam nguɗo goomu ganduɗa kam kay darna tawi ko goomu guindiw gam heɓanade sumgoji local paaɗi tawi darni ɗum ko parti démocratique sénégalais gartugol on kolaɗo kuuɓal mabɓe hono le pape di soppi Abdoulaye Wade ɓe kolliti de wonde ko kanko wadde o saaha hannde o darima o ñiiɓi takke kono kadi o darni kono makko gam huccande ɗin ɗon sumgoji e on tuma noon ɓe mbide ko tolni capanɗe tato neɗɗo woni tan capanɗe tati hoore kañum darna gam darno nden ɗon haare ɓe kuccana polgu e sumgoji paaɗi ɗin konguɗi jaaji ne jokkitoyi e hello tati e nde jayde witende vox populi jayde Sud Quotidien e o subaka ari élection ngaji locale du 23 janvier 2022 hitande fande ɓe kolliti wonde de ko PDS o saaha hannde active sa task force manam ɓe darni doole mabɓe kamɓene gam huccande polgu ɗin ɗon sumgoji saabi noon ko tolni e capanɗe tati libéroji woni tan wonɓe ko yewti e on ɗon lande darnama gam ha joni mbawa tigui huccande ɗin sumgoji mbawa folde ɗum eko fayi arde ɗin konguɗen jokkiti hello tati e nde jayde Sud Quotidien jayde Rewmi Quotidien natiri dingaral ko accident yiɗi ganduɗa ene teska ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe kolliti wonde de ko fuɗɗode nde ɗo hitande 2021 lebbi joyyi hannde ɓe kolliti wonde lawol ngol de wari ko ɓuuri ko boros covid 19 wari ko limore nde koni sifori ko tolni e temedde ɗiɗo e capanɗe joyi e jeeɗiɗo bani adama kañumen goni ko kawre e ladial e daroɗe nde hitande 2021 ɓe mbi noon ko Sénégal de o saaha ɗo fayi ɗo ala ndiyam eɓe kollita en noon image uji ɗi ganduɗa ko certuɗi tawi ko auto ji pelɓodiraɗi walla
ni badɗi accident ha jilbi pitali ina tawe e hello goo e nde jayde rewmi quotidien jayde libération ari e fannu goɗɗo e ɗo subaka hannde ɓe garti koko yewti e ɓeɗo yimɓe wonɓe e ɓoggi karalla kese ha tengti toon to Facebook ina mbaɗa ko beela woni tan ina mbaɗa ko wiyete ko chantage fewde e ɓen waɗoɓe utilisé on ɗon Facebook kono kadi ina ciiɓo données ji personnel mumen ala ko woni fandare ɓen ɗon noon so wona siibade ngaaluji ɓe ɓe ganduɗa komoɓe keewi jaggude e fileji mabɓe ɓen ɗon noon waɗaɓe ɗen gueɗe kantoriɗe koɓe Nigéria naɓe ɓe paama juuɗe ɓe tolnima e sappo e jeeɗiɗo neɗɗo kono ɗum koɓe garti wiide wonde oɗo saaha hannde de ɓen ɗon kala waɗanoɓe ɗen gueɗe kantoriɗe luuno ko appartement toon to leegal biyetegal Guédiawaye kala e saaha noon eɓe jetto walla ni eɓe jottodira e worɓe ganduɗa ɓe ko worɓe resɓe ɓe worɓe ɓe dewdi mumen e on tuma noon soɓe keeɓi o joga image uji ɓe mbaɗaɓe ko wiyete ko chantage woni tan addu ɗum walla mi waɗa publié e Facebook e on tuma ɓe noon dokkaɓe koppareje kono ɗum ko kadi woni rewɓe ganduɗa eɓe jewtude munen ha cikka wonde ɓe goni ko yewtidde e militaire uji Amérique naɓe walla ni ko ɓiɓɓe ganduɗa ɓe ko joomen koppareje en tawi ko ranɓe bamumen e on tuma noon ɓe mbawa hebde munen koɓe cohli ko on ɗon cybercriminalité no mbiri ene wayno de ɓen ɗon kala pawama juuɗe ɓe tolnima sappo e jeeɗiɗo ɓiɗɗo dowla Nigéria aɓene e juuɗe lawol e oɗo saaha mbo kalaten jayne Stade Quotidien ko ɗon guddirten robine men jaydeji oɗo subaka hannde oɗo saaha no jiiɗon ngol e ngal ɗo natal ene wayno ko ɓe mbi ko éventuel 4-3-3 contre la Zambie ɗum ɗon noon eɗen gandi ko aset paaɗo leydi men Sénégal jogori hiwdirde e dow la Zambie potiral cehilagal woni match amical ɗum ɗon noon ɓe mbi holko woni e miijade o saaha mo ganduɗa ko Aliou Cissé tugnade e entraînement 3e galop hanki o toon to Thiès ɓe mbi kone wayno Alfred Gomis ina gasa kañum jogori darade e ɗin noon cahuji so ɗum laatima noon o wayi darade e kanwuji leydi Sénégal guila e octobre 2019 kono ɗum ina faya kadi e association mo ganduɗa ko Kalidou Koulibaly Abdou Diallo ɓe mbi ko ɓen jogori wonde hono axe central o to banggue e junggo to banggue sengo nano e ñaamo woni latéral gauche et droit ko Saliou Ciss wondude e mo ganduɗa kam woni Lamine Gassama noɓe mbiri e o saaha kono kadi milieu de terrain ina sikka ko Nampalys Mendy Idrissa Gana Gueye e mo ganduɗa kam woni hono Pape Matar Sarr kono ɗum ko Cheikh Sidi Ba holliti wonde ko ɓuuri fayidinde ko kala ko jeu moƴƴo wonande kippo guendijo leydi Sénégal ha ɓesgu ɗi jogo hakkille deeƴo on ɗon équipe nationale kono ɗum ko ɓe garti e mo ganduɗa ko Carlo Ancelotti waɗama présenté hanki e yesso hono biteɗo Florentino Pérez woni tan gardiɗo onon club les merengue kanko noon hono Ancelotti o arti wadde ko wiyete ko promesse woni hunanade dendal ngal ɓe ganduɗa ko Real Madrid naaɓe o arti kadi e fammindeɓe holko jeeyi sababu o rutti toon to nokku biteɗo Real de Madrid ɗin konngudi jaaji ne jokkitoyi e hello jeegom e nde jayde e Stade Quotidien ene wayno ko ɗon guddirten robine men jayndeji to banggue kelle gadane ko siifa hen joni joni o en udditade hello wonga eɗen gandi kala ñande alkamis kewɗen yaade ko toon to caggal leydi cuɓiɗen leydi gotiri kono hannde en mbatta ko way noon hannde ko ɗo tigui e Sénégal keddortoɗen gam duuso wattinningo omo ganduɗa ko confrère meɗen woni hono Abou Mamadou Sy kawɗo e ladial e accident kañum e leeral naɓe ɗiɗo woɓɓe ɗum ɗon eɗen gandi ko hanki wonno o levé des corps mabɓe woni tan ƴettude gosde mabɓe toon to hôpital principal de Dakar en jeehino hawroyde hen enen e yoga e rédaction piindi gam etade ha joni dusdemo e ha joni mbiyen e galleji mabɓe battidiɗi e on tuma noon ɗum ɗon laatima ala no mbatten so wona ƴewde image uji ɗi ƴettuɗen toon ko fate banggue on ɗon levé des corps mo ganduɗa waɗi toon hanki woni ni image uji ɗi ganduɗa ɗi gonɗon e yiide oɗo saaha ina mbaɗa défilé e écran ji moɗon en jii hanki ko ɗum jurum ko ɗum ha joni se hono serantaguji walla mbiyen ko serantagal mantinigal suuta e ummade e ɓattiɓe ɓen ɗon sukaɓe hawruɓe ladial walla ni e jinnaɓe mumen kono kadi e ɓattinoɓe mumen hani ɓe yimɓe moɓe gollotno e manam eɗen gollirde hono kañumen kala gaari toon gam dusdeɓe ko jurum kono kadi ko metta ɓerde hani e ko ganduɗa ko woni moni foof ina miijo hoore muɗum nawti hoore muɗum kadi to Allah hono ɗiɗo ñalawmaji ine cabbi moni kala ɗum ɗon noon hanki toon to hôpital principal ko ɗum jurum mawɗo ko ɗum ene wayno sunare mawdo yiya caggal muɗum noon de gosɗe ƴetta ɓe to waɗi yaaɓe toon to ganduɗa kañum woni nawama toon to Ziguinchor woni on ɗon mo ganduɗa ko Yero Diallo oɗo mo ganduɗa noon ko hono chauffeur o nawama ko toon to Touba ko toon wirna hanki omo ganduɗa ko hono biteɗo ha joni Abou Mamadou Sy on ɗon ko toon to wuuro muɗum Ɓoggel département de Podor nawa
ko hande tigi e oɗo ñalawma o wirnete ɗum ɗon noon ma en gartoy hen ko ɓuuri yaaji so allahu lamɗo jaaɓi ko hande tigi wonno ko ganduɗa en garti gam dusdemo duuso wattanigo saabu no mbiɗen ni en gollodima makko ɗo to banggue radio kono kadi ko jotodiral moƴƴal ko trace moƴƴo manam ko battane moƴƴe o acci ɗo e galle mbo Pindi TV jeeyi sababu noon hoddir Allah ngo yaniri hono ni enen kadi en dusiramo hono ni eɗen ñagonoma Allah moƴƴere yo leydi ndi ganduɗa ndi ko ɓoggel ha joni hoybi e makko kono kadi ndin ɗon kadi ɓuuɓa e dow makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala en neldi duwaw noon dendagal ɓesgu leydi Sénégal naaɓe kala e kuuɓal kalto rewno ha ɗo wattidi ɗo woni ɓe ganduɗa kañum woni Pape Dieng toon to Leral TV leral point net en neldiɓe duwaw kamɓe kala e mbadi kuuɓal dendagal ɓesgu fulfulde nde kala dendagal ɓesgu Sénégal naaɓe kala dendagal gouvernement o kamɓe kala e mbadi kuuɓal ɓe neldama duwaw e nde ɗo ustare nde ganduɗa ko ustare vraiment memde ko yewti koye jeyɗenkoɓe leydi Sénégal kono kadi ko hoddiroji Allah en jaaɓi Allah eɗen ñaago jomiraɗo joom paɗe baw tan yo jaɓɓoɓe e mbadi moƴƴiri kono kadi bismoɓe aljannaji ɓurɗi tode kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amin bandiraɓe musidɓe tedduɓe ene wayno ko ɗo guldirten roɓene men jayndeji ha janggo aljuma so allahu lamɗo jaaɓi en jetti Mansour Sow to banggue caméra o waddani Amadou Touré gorko mo ɓundu Coumba Banade Boubou Malick Sy Allah jarama on jarama yo Allah waɗan en jaam.